njulaagu ene teska hen sifaaji ɗiɗi njula nder leydi e njula caggal leydi. Njula caggal leydi ko somoyaade caggal leydi artira ɗum e nder leydi muɗum walla yaltina nder leydi muɗum nawa ɗum caggal leydi. Wiye commerce intérieur walla commerce extérieur. Kono noon e nder leydi kadi en jogii njulaagu nganaɗa ɗum koye nder leydi ndi dogata. Njulaagu intérieur kañum koko dogata e nder leydi ndi, kono njulaagu extérieur waɗi ko import et export. Import woni addoyde, export woni yaltinde. Nden noon so en garti e njulaagu nder leydi ko geɗe nde leydi ndi liggortoɗo e banggal ndema, e banggal kuutorɗe, e banggal ngaynaaka, e banggal awo, e banggal oogooje, e banggal faggudejoji ngaluuji goɗɗi e baawɗi wonde kala ene huutoro ɗum, ene naftoro ɗum e nder leydi ndi, ene dogna ɗum e nder diwaanuuji ɗi, ene jaltina ɗum e nder nokkuuji ɗi, ene nattina ɗum e nder nokkuuji ɗi, taw koye nder leydi gootirndi ɗum dogata. Yalle mum nguura mum, yalle mum kuutorɗe mum. Kono noon so tawi koko natata yalta ko noon koko leydi ndi woni ko alaa ko, ɗum woni ko faggoyto artira, ɗum ɗon woni njulaagu e gandanɗa hoore maɗa woni import. Ko faggoto ko noon ko woni e nder leydi ndi so tawi rendinama woodi ko ittama hen nawa caggal leydi yeeyoya toon, ɗum woni export. Ko ni sifaaji njulaagu ngari ngoniri ma en gartoy hen.